Assalamu alaikum yeɓoɓe ayaw WINNDERE-TV kala to mbawɗon wonde e wonnirde min calmini on caggal calminade noon ko yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam e yettude jinnaɓe men e halifaɓe diine e aada ko wona ɗum ko noon min gari ɗo hande e sehilam on woni Oumou Dieng hande ko konko garmi salminde e juurade e yewtidde e makko ɗum noon Oumou Dieng mi salmini mi juurimama mi weltanimama ne calminta yeɓiyankoɓe WINNDERE-TV. Non tigi tokor Oumou Sy mi salmini mi juurima moƴƴere Allah ma mi salmini kadi yeɓiyankoɓe WINNDERE-TV wodduɓe ɓadiɓe wonɓe jamma wasani wonɓe ñalawma moni kala salminirama juuɗe ɓernde e dendagal yeɓiyankoɓe. Ko noon tigui tokora jinmi ko andude duuɓi ma jeeɗiɗi tan ha duuɓi ma nogas holno Oumou Dieng wano e Oumou Dieng holto wonno? Ewa tokor haalde hoore mum weeɓani kono noon jubben hen seeɗa tan Oumou Dieng ko jibinaɗo Pikine Icotaf en face Croix Rouge ɗon woni galle nenam ɗon jibinami ɗon mawnim kadi ewa nenam e hoore mum ko Dakar jibina ko ɗo mawni ɗo kadi yalti aduna ewa machallah wadde Oumou Dieng ko jibinaɗo ɗo e Dakar mawni ɗo. Kono noon tigui Oumou Dieng holno jiiruɗa hande sukaɓe rewɓe ɓe ganduɗa hande ene waɗino saaha so tawi ko ƴamƴam ma wiya a hewani fottude mum e lawol adogat kono en jii hande sukaɓe rewɓe so tawi ko ƴama ɗum men a yiyat kañumen kirdat ene mbawi kañumen ñaldat ƴetta hay comti islam mumen ene guppa taw cuwa humanede taw holko mbiyata ɓen? Eyyi noon tigui tokor a naati toɓɓere wande fayida nde tawno ko wonno ko hanki yooɗa fotani accede kadi sa ƴeewi enen fulɓe sen kalde koye men enen fulɓe gacci andirano ko fulɓe te gacci kalɗo ngewi tan so neɗɗo natti hersude tan ko hersat ko hakkille so neɗɗo natti jogade ko hersirat ko tan mbeɗa sikki on yalti e cadre neɗɗo par ce que neɗɗo il faut kersa il faut jomba waddi gueɗe kewɗe kadi sen jii gacci nden en hakkude neɗɗo e ƴamƴam mum wonɗo joɗniɗen pourquoi wonɗo joɗniɗen hande hanki gorko tokor saɗa res alay sago kumpa ina weeli kalko jiiɗa kalko jiiɗa kumpa ina weeli ay hande a yi debbo a larti ɗum a ƴammi ɗum a faami haydara heddaki wona dewgal hande kalko fonno moftandem tottimam ɗum gila sowa resde jomum aywa ɗum waɗi woni hen jafɗon e konngol ngol aɗa hasta gila sowa nadde donc sa naati woni hen yoga hen par ce que pulaar heewi deftere jangirteki deftere bandum kono mbi tan que yo kalkeɗo haal yoga hen règle mo jiiɗa foof ene jogui exception handi yoga hen kalko ponnoɗa moftande jomum par ce que woni cadeau walla surprise kin foti humpita taw jomum a holli ɗum foof ha gasi wadde son jeehi ha naati jombaw natti welde par ce que surprise natti wadde jombaw te kala ko jiiɗa surprise ine weeli hen e waddi sa yi boneji kewɗi baɗoɗi guila internet sutur natti wodde e jorguitango ina ɓurti holno jiruɗa hande ɓe ganduɗa so tawi ñantima tan walla morima walla tan no woodi no mbayi jiita ko jaaha to ganduɗa ko Facebook walla jaaha to TikTok ene kollira koye mumen mbete ɗum ɗon kadi aussi holko mbiyata e ɓen ɗon rewɓe par ce que wonko foti hollirede wonko fotani hollirede kadi jaaha soko ñiiƴe ma ni a sokima tan ma jala kolla internet yimɓe mbawi yiide ɗum eyyi noon tigui donc en mbi jamanu foof e gongaji mum te ko aduna ko waylo saaha mbo tolniɗen o ko ɗon yimɓe tolni par ce que ko saaha internet saaha téléphone sahaji statut ji saaha sunapuji koye saaha on tolniɗen donc en mbita in boni mais enen ken jodnaki tan yaltinde terɗe ma walla ko fonno suurade ma jaltina ɗum walla ni kollira hande ko ponno ɗon suurade nder galle mon hande
senen ñaam en pilmat tawa debbo nayejo walla neɗɗo gandanɗa hoorema hakkille mum heewani no feewi ko walla mo sellani dal mbawɗen innirde pilma jomum aɗa foti suurde jomum jiya filmoɓe nayeɓe taw gandanɗa hoorema jomumen ganda nen pilme ɓe mbaɗi hen woni hen gueɗe taw ina poti ɗumen suurde kono kadi jafɗa mi yetto neɗɗo yahata ha yalta aduna jomumen gone filmude ɗum donc filmude hoorema film hoorema sa welam kollira ñamtugal ma ko an andi mais woni hen certain gueɗe yo neɗɗo rento filmude ɗum yoɗani fewani nde tawno ko filmata ko surtout a waɗi statut waɗet capturé wadde waɗa feere ha won ko yooɗi sino waɗe capturé kam taw ko natal ma ala caɗele par ce que nden ko jamanu album wonno album photo hoɓɓe so ngari jaltina album photo ji ma jeeya kono ha hande ko photo ji tan kono yo fewda yo yimɓe jolnu ɗum tan ha yooɗa kono noon tigui Oumou Dieng debbo holno foti joɗorade e nder galle mum e nder suudu mum ha tengti noon e debbo desaɗo eyyi tigui toko nannayi question baɗɗo fayida nde tawno sa wi debbo desaɗo emo resaki une certi debbo desaɗo emo wona desaɗo wona gotum wadde debbo sa resama wona wiide comme desaɗo mais comportement ma ina foti hollirde ka debbo desaɗo par ce que neɗɗo gueɗe tati nane mum ko jeeyanɗa hoorema ko ndenduɗa e bandan kono kadi sa woni desaɗo wonko joom galle ma jeeyama ko rendani hay goto wadde debbo kadi mbasen rendinde vie ma privé et vie publique mo gandanɗa hoorema kadi an e yimɓe foof ndendi mais parfois yimɓe ndendinat parfois yimɓe jawdirat sa yi handi gueɗe kewɗe a yiyat debbo desaɗo ni wi neɗɗo comme desaɗo wima hay min comme desɗo wadde respect natti holko addi respect natti wadde enen e koye men enen rewɓe enen poti ƴewtade comportement men saabu so dabbo yawim jool koye yaadu mum wi ɗum e wadde sa yi woni hen gueɗe koye men debbo desaɗo adi foof ko toppide hoorema toppitɗa laaɓal toppitɗa galle ma toppitɗa hoorema mais surtout debbo kadi yo yiiɗo hoore mum debbo yo yiiɗo hoore mum ay yorde guitago yorde guite woni holliroɓe ɗum e internet uji comme no mbirɗen ɗum ni nane woni holliroɓe ɗum boowal taw so goni e nder galleji mabɓe mbaykin baali ni guittani mbattani ko wonko gandanɗa hoore ma noon wona boowal hollete mais ko nder galle hollete debbo ina foti ɗiggude ina foti yidde hoore mum ina foti hewde feewi mum mais fof ko joom galle ma jeeyi wona goɗɗo e wadde debbo e nder galle ina waɗi fayida surtout noon e banggal laaɓal e banggal toppitade hoore ma e fof kono noon tigui mbiɗen ko a ari hen debbo e nder galle holno foti toppirade joom galle mum kono suudu to no holno foti siforade nde wonno suudu ene faaɗi ko yiɗodirɓe ɗiɗo tan mbawi wurdude hen walla nanodirɓe ɗiɗo mbawi wurdude hen holko mbiyata ɗon suudu surtout hakkude ma e joom galle ma eyyi noon tigui suudu ene faaɗi ko pular wiyata cakkude ñihlat defo ndaram hay goto wiyata noon yiɗam hay goto wiyata noon kono noon jiiɗom suuɓima e nder rewɓe wirti galleji foof fugge galle ma suuɓima e nder rewɓe annat foti ɗum timmude seyɗani debbo ina foti timmude seyɗani joom galle mum kono noon debbo ina foti hewde caysayagal e nder suudu mum debbo desaɗo ina foti hewde caysayagal e nder suudu mum en jeeya e toppitɗa hoore ma e garten kadi ha hande e laaɓal darab mo bertata dow less ma ay debbo ina yiiɗa hen hay darab balduɗe ma yo won daneje tal a faami holko saabi ɗum merci ay nder dewgal aɗa andi hande no ñantortoɗa ni aɗa fay kew noon poɗɗa ñantorade sabu wonde joom galle ma e nder suudu mais hol façon ñantugal holngol façon hande a yahat kew mbaɗa perruque mbaɗen perruque aji kewluɗen woni hen cikkat sa waɗi perruque tan hoore koko foti waade no ko hay goto anda aɗa yi woni hen so guitti perruque aji koye mumen hoore ma waɗat balngol jiya woni hen kadi a faami so guitti taw mortaka ay adi foof saɗa waɗa perruque sa wara mbaɗa pirli ma cewɗi mooro machallah hoore ma ha feewa lelna
sa faw hen perruque pawa hen perruque sa ari taw sa ittu perruque o yeeso joom galle ma docteur a faami darab daneje tal ken yiiɓe mawɓe ɓe machallah kala hen leltoɗo werta darab mum daneje tal aɗen daniyol kam noddi ko jaam berta darab ma daneje tal sa fini guppa ha laaɓa liira saɗa jogui daneje goɗɗo berta sa ala so daneje goto berta hande so woni lati saɗani hayso ko 60 mbaɗɗa daña eau de roche temdere daña lati wadde urde ina weeɓi a faami kadi yo wonde lootoɗa ha laaɓa ƴetta poudre ma tal ko taw poudre daneje mi wiyan poudre ñantirtoɗen mais poudre comme poudre bébé mbaɗa yeeso ma seeɗa jalba ayi mbaɗa crayon less guite ma gasi eyi ko heddi ko noon ko an jokkotirta miijo ma merci beaucoup mais noon ko film actrice o ko debbo actrice o ko debbo noon tigui ko ñihlat ko joom galle ma ko an debbo golloto ɗum e nder suudu ma ɗum noon bandiraɓe on nanima surtout noon rewɓe resaɓe wonɓe e nder galleji mumen ha tenti noon wonɓe e joom galleji mumen taw koye nder suudu ma ɗum noon mbaɗeno Oumou Dieng wi ni mboɗo sikki tan ɗum na walla no fewi Oumou Dieng holno natirɗa e haalirde holno mbaɗɗa ha garɗa e radio mo yettani sababu yettata Allah jomiraɗo mbeɗa yetta ceerno ahmadou ba khalifa général Bambilor seydi ba mawnam sehlam ceernam fofam korsinɗom ha aduna foof gandi ceerno min joddi minen jewta ceerno amadou ba min jooɗi ɗo minen jewta ayi radio Bambilor kanko jeeyi Bambilor FM e BTV mbo Bambilor kanko jeeyi min jooɗi minen jewta ceerno wi kam inchallah mamo addi e radio ayi comme début kedi bon mbeɗa koko hunde jinnoon par ce que min rêve am wonno ko enseignante par ce que so mbeɗa gonimde cukalel pijirannomi jangguinde sukaɓe mi ƴetta jooɗorde mi rangodir mi nodda sukaɓe leegal mbeɗa wi ɗumen mi jangguinat donc enseignante et animatrice gonɗeno mbiyam koko gotum donc ndo ceerno wi kam nde bon sa fini jaaha yarhammum Abou Diallo yo Allah yurmum yaafom omon radio waxtu mbo tottimo haɗa waxtu yonde mbeɗen jooɗi Bambilor FM jooɗim ndeysan Abou Diallo yetti heure émission amen yonti kankane ceerno waɗim présenté fawima halfinim dal jottinde min baddi émission wonnoɓe toon in keɗo kamɓe cikki bon wona première fois émission e mbi machallah ɓooyi mbimon c'est la première fois ayi wadde ko Bambilor FM puɗɗirim ha jottima hande Pindi TV ha jettiɗa Pindi TV ewa ko wona ɗum ko Oumou Dieng hande alhamdoulillahi rabbil alamin eɗen mbawi wiide hande rewɓe ene keewi e haalirde beete fodde mabɓe ɓe keeɓi ɗum eyyi ko noon aɗandi moni kala eko nanduma e meccal moni kala eko nanduma e meccal ngal adi foof kala kaɗa waɗa yo wonde yidde neɗɗo sa yiiɗi hunde tan a fewnat ɗum ko heddi ko noon arsugaji potani arsugaji potani yimɓe yo mbasa jawdirde ɗum hande kadi enen keewi jooɗade enen mbi leñol ngol ballani mais enen koye leñol ngol jeeyaɗen koye men liggantoɗen en ligganaki leñol ko koye men liggantoɗen par ce que hay goto ɓurani men e leñol ngol sen mbi leñol hol gonɗo leñol ko enen foof koye leñol jeeyaɗen wadde hande doole ma warñede ma kala ɗo mbaɗɗa ɗum so jomum yoɓanima Allah yoɓatma nilta jamais ƴewkin ko mbimami ko kala ɗo mbaɗɗa doole ma mbadduɗa hen gonga e warñede ma hay mbo liggantoɗa o so yoɓanima fodde ma ko Allah yoɓatma doole nilta jamais de la vie wadde hande sen gardini yidde haalirde wona tan ɗaminade sen ɗaminima en kalta ko poɗɗen ko haalde sen ɗaminima en jewtata ko poɗɗen ko yewtude sen jiilim buse mbaɗen bone saabu kala jiilotoɗo buse tout le temps nannatma tan ɗa fotani nadde wadde hande enen sen darima en mbi ko leñol ngol darniɗen sen ɓeydani en potani ustude